to e waɗu nomba ɗum hikima ɗum to neɗɗo waɗi kuskure hila yiɗi moƴƴinanayam ko moƴƴinana goɗɗo nder amin a wawai kocca ɗum nomba kewta on ɗiwitanam kuskure muɗum gin mihin e fahimta non no bani woɓɓe gaɗata goɗɗo ummo huɗaya gin waɗi kuskure ko goɗɗo ummo huɗaya gin fahimtake kan e fahimta muɗum waɗa deydey na en hujja ma mi wurto nder duniya mi ami wurtoyto non no waɗi ma mi waɗano ho mi wodi nomba mi hewtowomo mi fahimtinamo mi hollamo to mi fahimtinamo hakkude en e makko amma na mi wurto mi ami meta non no wurtoro nder duniya o meta kanko ma mi wurtoro no mi meta ɗum kanjum woni hikima go'otum ko waɗi watta ɓili ɗum nomba hikima ɗiɗaɓum kasancewa leñol meɗen nde ngino hundeji jarata ko nduwe wuttudu dey ni en gudi matsala enen fulɓe goɗɗum no wawa faaro yiɗiɗa ɗum yaaɗe ko bo a yiɗi duniya fahimto nan ko yetta e warta so a yi'i no wawa turo e wallito in turano duniya amma na tare da goɗɗum ɗi hundeji ɗiɗi kanji waɗi watta ɓili ɗum nomba ginnoho nga Allah duniyaru kowa fahimto ɗum gaɓa amma ɗum dangantake ɗume lokaci neɗɗo kewno yiyam banye ko ɗume lokaci turno yiyam sabo ko ɗume lokaci turno yiyam voice note kuli nyalawma musamman nyalawma gaskiya ɗum wodi wato no ɗum foti banye a tawa ma ɗum nomba ga akkiɗo ɗum warata kuli nyalawma son samu mi ɓuri yiki wato dama turno yiyam sabo on nder WhatsApp ko text message amma to ɗum heɓaki neɗɗo no wawa piwa kama kulpi lokaci piweki de ko ɓuri namuki ɗum nomba banye ma kuli nyalawma nangata ɗum banye hundeji no ɗuɗay kowa de kama non ɗuɗe nyalawma wato duniya kowa watta uzuri muɗum to banye no kasantoto ko nder wonde jonde ko bo no kasantoto e nder goɗɗum de uzuri mawɗum kada ɗum hocca waya ko ma yiɗa waya muɗum ringa hay kulluɗum to musamman ɗum laayi wonɗo ho to ginnoho jama'are mi hewni on sosai ndu wuttudu kama gaɗe muñal mi fika deyni on fahimtake ko ngilmi mi'a hunde ɗiɗawre nde ngilmi meta dow mayre kanjum woni wato duniyaru jama'are bandiraɓe fulɓe musamman gaɗayɓe TikTok mi iri ƙoƙariji ɗi kowa waɗi dow game da hunde ko faroto nder ɗum jahaji mi jarɓe kowa ummake meti deydey gorgodo ko wawata meta kowa wi'i wato albarka hunduko muɗum to jama'are en godake Allah satu e alheri ɗum holli cewa lalle fulɓe musamman fulɓe sukaɓe diya en kuccuduɓe amma bo to Allah jaɓi kanjum ɓuri riba en kuccidal kangal woni ɓeydari to meɗen kanjum woni wato deydey to meɗen senda e kanki